page 158 e 159, e ka tafsir Al-Qur'ana 2, sura 7. Allah daali, "Wal baladu tayyibu", leydi laaɓundi ndin, "yakhruju", yaltay nabatu, puɗi mayri on, "bi idni rabbi", e duŋa e joomi mayri, no labira, no yeɗɗiri. Aaden moƴƴo on, jiidoto ɓiɗɗo moƴƴo no labira. "Walladhi", ndin leydi, "khabutha", suɓundi, "la yakhruju", e nele ndi yaltinta, ndi fuɗinta, "illa nakidan", si wona foofo. "Kadhalika", ko wano ni, "sarriful ayati", min fensitirta ayaje ɗen, "li qawmin", wonande yimɓe, "yashkuruna", ɓe no yetta nemaji makko ɗin. "Laqad arsalna", gomɗi min neli, "Nuhan", annabi Nuhu, "ila qawmihi", faade yimɓe makko ɓen. "Fa qala", wi, "Ya qawmi", kono yimɓe, "ibudullaha", rewe Allah. "Ma lakum", alana min ilahin, immorde reweteɗo go, "ghayru", ko ina kanko. "Inni", min no, "akhafu alaykum", miɗo hulani on, "adaba yawmin", lette wonɗe e ñalande, "azimin", mawnuɗe. "Qalal mala'u", hoore ɓe mbatu ɓe wi, "min qawmi", immorde yimɓe makko ɓen, "inna", menen, "lanaraka", wallahi meɗen sutima, "fi dalalin", e nder majjire, "mubinin", feeñunde. Qala wi, "Ya qawm", kono yimɓe an, "laysa bi", ala e an, "dalalatun", majjere few, "walakinni", sikuni tun min, "rasulun", ko mi nelaɗo, "min rabbil alamin", immorde ka Allah jeyɗo windere nden on. "Uballighukum", e kadi miɗo yottinde e moɗon, "risalati rabbi", nele joomi an ɗen. "Wa ansahu lakum", miɗo laaɓande o reedu. "Wa a'lamu", andon non kadi miɗo andi, "min Allah", immorde ka Allah, "ma la ta'lamuna", kon kon anda. "Awa ajibtum", e onon on haawi, "an ja'akum", fi no ari on, "dhikrun", waaju, "min rabbikum", immorde ka joomi mon, "ala rajulin", e dow gorko kadi, "minkum", jeyaaɗo e moɗon, "liyundirakum", fi yo waajo on, "wa litattaqu", e fi on hulu Allah, "wa la'allakum", ene gasa onon, "turhamuna", on yurmoyte. Wona ɗum ɗo fotuno on ngalɗinde. "Fakaddabuhu", ɓe fenni mo, "fa anjaynahu", men dandi mo, "walladhina", e ɓen, "ma'ahu", wonduɓe e makko, "fil fulki", ka nder laana, "wa aghraqna", men yooli, "alladhina", ɓen, "kaddabu", fennuɓe, "bi ayatina", e jamen ɗen. "Innahum", no kamɓe, "kanu", ɓe laatike, "qawman", yimɓe, "amina", wuminkiniɓe, bomɓe. "Wa ila adin", anduto faade adin koɓɓen, "akhahum", musiɗɗo maɓɓe on, "Hudan", annabi Hud. Qala, on kadi maaki, "Ya qawm, ibudullah, rewe Allah, ma lakum, alana on, min ilahin, immorde reweteɗo go, ghayruhu, ko ina o. Afala tattaquna, on hulata Allah?" Qala al mala'u, hoore ɓe mbatu ɓe wi, "Alladhina", ɓen, "kafaru", yedduɓe, "min qawmi", immorde ɓe makko ɓen, "Inna", menen, "lanaraka", wallahi meɗen sutima, "fi safati", e nder njofoyagal, e nder ɗayre. "Wa inna", menen, "lanazunnuka", meɗen sikku mago, "minal kadhibina", ko a jeyaɗo e fenoɓe. Qala wi ɓe, "Ya qawmi", kono yimɓe, "laysa bi safahatun", wallahi ala e an njofoyagal, "walakinni", sikuni min, "rasulun", ko mi nelaɗo, "min rabbil alamina", immorde ka Allah jeyɗo windere nden on. "Uballighukum", e kadi miɗo yottinde e moɗon, "risalati rabbi", nele joomi an ɗen, "wa ana min lakum", wonande on, "nasihun", ko mi laaɓanɗo reedu, "aminun", holniɗo. "Awa ajibtum", e on jaabi, "an ja'akum", fi no ari on, "dhikrun", waaju, "min rabbikum", immorde ka joomi mon, "ala rajulin", ta kadi ko e dow gorko, "minkum", jeyaɗo e moɗon, "liyundirakum", fi yo waajo on, "wa dhkuru", jante, andi ton, "idh ja'alakum", tuma nde o waɗuno on, "khulafa", lontiɓe, "min ba'di qawmi Nuhin", immorde e ɓaawo yimɓe annabi Nuhu ɓe. "Wa zadakum", o ɓeydi on, "fil khalqi", e nder tagu ngun, "bastatan", doole. "Fadhkuru", jante, andi ton, "ala Allahi", nemaji Allah, ko waɗi kon e hoore mon, "la'allakum", no gasa onon, "tuflihuna", malnoyte. Qalu, ɓe wi, "Aji'tana", e ar men, "lina'buda Allaha", fiyo men rewu Allah, "wahdahu", kanko tun. "Wa nadhara", men acca, men terto, "ma kana", kon ko laati, "ya'budu", hino rewayno, "aba'una", babiraɓe amen ɓen. Awa a kirɗi, "fa'tina", addan men, "bima ta'iduna", ko foduɗa men kon, "in kunta", sa laatike, "minas sadiqin", ko a jeyaɗo e gonguɓe. Qala wi ɓe, "Qad waqa", gomɗi yani, na de yanay ko yani, "alaykum", e dow moɗon, "min rabbikum", immorde ka jom mon, "rijsun", lette, "wa ghadabun", e tikkere makko nden. "Atujadilunani", e on wenjaylan, e on yeddiraylan, "fi asma'in", fi inkoy, "sammaytumuha", koy innuɗon ɗum, "antum", onon, "wa aba'ukum", e babiraɓe mon, "ma nazzala Allahu biha", Allah jippinanali ɗum ɗon, "min sultanin", immorde e dalil. "Fantaziru", habbite joddi mon ndi, "inni ma'akum", min kadi wondude mon, "minal muntazirin", kom jeyaɗo e habbitiɗo. Allah daali, "Fa anjaynahu", men dandi mo, "walladhina", e ɓen, "ma'ahu", wonduɓe e makko, "bi rahmatin", sabu yurmede minna, immorde ka amen ga. "Wa qata'na", men taƴi, "dabira alladhina", duburuji ɓen, "kaddabu", fennuɓe, "bi ayatina", ayaji amen ɗen. "Wa ma kanu", ɓe wonali, "mu'minina", gomɗinɓe. "Wa ila Thamuda", andu to faade Samudan koɓɓe, "akhahum", musidɗo maɓɓe, "Salihan", annabi Salih. Qala, on kadi wi, "Ya qawmi", kono e yimɓe, "ibudullaha", rewe Allah, "ma lakum", alana on, "min ilahin ghayru. Qad ja'atkum", gomɗi ari on, "bayyinatun", ɓangandu e laaɓuɗo, "min rabbikum", immorde ka joomi mon. Honɗum? "Hadhihi", mbaɗo, "naqatullahi", ngeloba Allah. Lakum, mba wodani on, mba wonani on ayatan mande. Hollunde Allah ko goto. Fadaruha, terte mba, ta'kul, mba nyama, fi ardillahi, leydi Allah ndin. Burure Allah nden, wala tamassuha, wata on memir mba, bisu'in, ko boni. Fa ya'khudakum, sakko